bandiraɓe hande gonɗen ko ɗo en e Cices ko jamma mo ganduɗa ko jamma baɗɗo fayida nde tawno ko fedde dental ñeñɓe jogori wadde ɗo en hande soirée multidimensionnel eɗen kuccodiri e animatrice Ngana ene wiye Mariatou Sam. Mariatou, assalamu aleykum. Waleykum salam wa rahmatullah. caggal nde min calmima somin mbima hande holko woni dalilu darde ma ɗo en e Cices holko wonata? Ko noon tigui ceerno Oumar Dowr ko min salminima mi weltanimama kadi hande noon eɗen gandi pulaar heewi wiide kala ko dilli e ko dillin ɗum kono wona kala ko dilli dillina renndo ngo kala eɗen hande dilli ɗum ko fedde walla mbiyen dental ñeeñɓe kamɓe mbaɗi hande organisé une soirée no mbiɗa ni multidimensionnel machallah ɗum noon ko ñeeñagu kala te tawno so ñeeño ñeñima tan so dimo daaɓi kadi rimɗude tan ñeñan ñeeño nde tawno ñeeño ñeñata ɗum ko dimo ɗum noon machallah eɗen gandi ko kamɓe noddi enen en ketta hen caggal nde tawno kala mbiyowo mbimi wimi wimami kala kadi parnotoɗo hoore mum nde tawno so neɗɗo tinani hoore makko anda hoore makko andata holko woni ñeeñade voilà ɗo ɗo yarate haade mi sertudema ɓoyani ko gummiɗa rewo Samba e woodi boowe e tawtoroyede anniversaire o mo ganduɗa kañum woni Ibrahima Dieye tawa ko soirée Pekan holko mbawɗa jangtanade yimɓe e gueɗe baɗɗe fayida mana kewnoɗe toon Mariatou Sam? machallah somi artanima hen eɗen gandi kala ko jiiɗa ko saabu mi mbi wawma waɗatma ɓuuri wawma fiima en calminima kanko woni gorko mbo siwre wa suwayre nawen mo ha toon to walalde sallude salmiraɓe gorko Ali Fati ɗum noon eɗen gandi ko kanko itti en ɗo e Sénégal no wiyen toon to Mauritanie ɓe mbima faggade neɗɗo ɓuuri faggade jawdi tawno jawdi gasat ɗum jiiɗa kayitol ɗo sa dubbi ɗum sumat sa seehi ɗum seehoto ɗum noon ko kanko noddinen toon to Mauritanie woni soirée taw ko ganduɗa ko Pekane hawno kadi anniversaire mum eɗen gandi ndi toon gueɗe baɗɗe fayida Mauritanie ko yontaɓe ko moƴƴuɓe kadi ko tedduɓe machallah so ndiyam kadi oɗon gandi komi gaftuɗo Mauritanie surtout so ndi kam machallah ɗum noon hande manmi ko ñandugal ala Mauritanie en machallah ɗum noon yen tinno e koye men kala ko jiiɗa e aduna ko teddugal ɓuuri kala ko jiiɗa e aduna ko yiɗede e tinede ɓuuri so tawno so neɗɗo o tinama tan enen fulɓe en jiiɗa hayɗon jiɗɗen tan ko tinede hokkere gueɗal men ko heddi fo en jiiɗa so neɗɗo teddi en salmini en wettini en leeso fawni en yeeso fawni en leeso tan gasi en fof en keeɓi en cohlani haydara ɗum noon tinodiren koye men. debbo Thiolène daga weyde koyloyle e nammade holko mbiyata ɓeɓe ganduɗa ko téléspectateur uji Windere TV? machallah ɗum noon les téléspectateur Windere TV jokke darde Windere TV ɗum noon eɗen gandi so wiyama Windere TV ɗum noon ko eɗen gandi enen foof ken windaɓe te ken momtotoɓene kadi ɗum noon jeeɓen Windere TV ɗum noon machallah kala mbiyowo mbimi wimi imami a wiyama kadi ya naɗe chaine o mbaɗa abonné dokkama donde nde tawno ko ma doole ndentinde yimɓe kuula kersa nde tawno ɓawdi ko madi keewi kaɓɓana arkille ɗum noon tinodiren e koye men en pamɗani en famɗiɗen koye men nde tawno so yooɗi wiye ko hay pullo so yontama wiye hay pullo so Allah wiye hay pullo so wojji wiye hay pullo so yooɗi wiye hay pullo ɗum noon tinodiren e koye men je suis fier d'être Haalpulaar ɗum noon saɗa waɗi fierté e Mariatou Sam de bon jila wat abonné e Windere TV.